Assalamu alaikum. Hare mi urikam are jama mi alerta yoni. Waton yaw kastad. Ibe fala yo himbe ben yaw. Ibe fala yeyugol image jimodon din kastad. Fi fenande investiture dumbuya. Wata goto yaw. Mi wola neon. Mi andinti neon. Fi yon watan hila moja waton accu ha bono hewtan hebinda domo. O fe'i kon 28 septembre woɓɓe maɓɓe ha jonno suki ka kaso sabu kuuɗe maɓɓe bonde ɗe ɓe waɗi ɗen ɓe daɗaɗe ko wonno duuɓi ɓe nangitama ɓe ñawama ɓe sokama ɓe heññama e juuɗe wana ɓeɗo kiwloriɓe laamu ngun pinka ari huuɗi prometi guine respectali promesse ji maɓɓe ɗin ronkete nangede jango himɓe no maayi ka stade zéro kore fi maɓɓe alaka he wolede ñande bimbi ben be maayi yo watan non andi ton non ko yata 300 et quelques personnes wonno ko feɓe ko perdinde ñande mu woɓɓe ko jemma surira fureji woɓɓe hitaka andi ton non nden ñande mum bimbi ɓay on bilan feƴƴi ko mama yayi ɗum ana ɓe ono wadde ka journal ji mene tawi ɓe ala wolde fi ɗum ɓe annonce ɓena ko 56 personnes on 56 personnes non onon sikkuɗana ɓiɓɓe woɓɓe maayi ɗum wona rewɓe sonnaɓe reeduɓe feƴƴini ɗon perdiɗo wonkiji mum si innama ton yew waton yew ɓay tun on fotanali Mamadi Doumbouya mone makko on kontono yettude jama on ko libbugol butikaji jama on beppina yimɓe fella rewɓe fella paykoy ko ɗum tu wonne yide ko ɗum Doumbouya woni wadde ɗo Doumbouya ko neɗɗo mo fewa o neɗɗo mo howletake hande kadi c'est difficile pour faire confiance à Mamadi Doumbouya ko oɗo inni guinejo goto mayata fi politique ko oɗo inni il va travailler avec tous les partenaires bi e multinationaux ko oɗo inni o waɗa dialogue o moɓindira ɓiɓɓe lendi fof yafodire o waɗali ɗum e suti ɓe confisquede pouvoir guinéɓe ɓe confisquede souveraineté du peuple jawle la guiné ɗen ko ɓe bonni kon e muɗum ɓe nangete encore une fois mi andintina on vous qui soutien vous les alliés de Mamadi Doumbouya on waɗete on respect fino ɗen jawla hettora milliard ji bonnini fof ande ɗum Mamadi Doumbouya wana mi o ardirno ko laamu en fop meɗen en andi Mamadi Doumbouya en sannimo mawbo yalti salire en sikkuno ko neɗɗo fewuɗo en sikkuno ko neɗɗo wowlowo gonga eɗen sutti hande ko fokkintini on jama on tanamo fokkintina Guinée wata Guinée goto yaw ka stade wata goto yaw ka stade sakko soutienugol Doumbouya wana soutieneteɗo ni wana neɗɗo accompagneteɗo ni sina ɗum no ɓe okkiponoto ko ɓe jokki kon ɓe acca nangugol yimɓe ɓe nangi Nene Ousso on yi ko ɓe nangi ko Nene Ousso watan ɗoyto Doumbouya ko intérêt maɓɓe personnel ɓe jokki hiɓe ɗon ha ñande Allah ittiɓe ɗo par ce que ñande Allah immi fi maɓɓe o ɓe walata ɗum wata goto yaw sutenugol Doumbouya wone tranquille ka cuuɗi moɗon waton yeggutu himɓe no maayi himɓe no fellede himɓe no nangede himɓe no ko axe waraɓe e hoore toñi nangaɓe ko tawata woɓɓe to hata ko kamɓe tu nene maɓɓe jogiti ɓe nangama ɓiɓɓe eli kamanoɓe kan la même chose nangama ɗo gandi wata goto yaw président Ali Bano ka prison président Seldalen no exil hande iden suti ala ko ɓe gerale fiyo leydi ndi ɓe waɗu dialogue ɓe sali pat hande ka fewduɗen ɗo wata goto suteno Mamadi Doumbouya kala invité jo nafigijo iwɗo hande étranger lanɗo yeeyi toon ko intérêt maɓɓe ɓe on yaada ko min ji meɗen ni ɓe vise ko min meɗen on ɓe vise ɓe jokkira lagine fuu sina intérêt maɓɓe personnel lagine no woni no mari jawle iɗen mari ressource ji ko ɗum no ɓe woni visande étranger ɓe hare ko noon Mamadi himo jooɗi ɗo hande on fop mawɗo ɗon andi o lanni sotire miniére iɗon andi programme ji wimi ala natude tale dutra ha sakko ɓe anda min andi ɗum mais ɓe andi tigiri wata goto yaw ka stade sakko perdata wonki mum sakko par ce que ɓe fokkintini sadakaji CNRD ɗin fop on famay ko mewnon ko wolande on anday on famay menen ko menen woni giɗoɓe moɗon ɓe menen komin giɗo Doumbouya komin giɗo armée leydi kono Mamadi o famata ɗum ko yimɓe wonɓe ɓe yennude men ko ɓe o waɗi giɗoɓe makko yimɓe radiyaɓe ko ɓen hande ɓen ɓe andi komin yewtiɓe kon ko gonga sina ɗum militaire ɓe buno radiyede ɗo hande tortirede no warede wiɓe jooɗi ɓe fanki ɗon mercenaire ɓe hande rwande ɓe e gabonais ɓe no arde hande garda Mamadi Doumbouya e français ɓe prenons collectivement nos responsabilités pour mettre un terme définitif à Mamadi wattane hila moƴƴa watta goto yaw ka stade ko feƴƴi kon Dadis Camara iɗon andi kon waɗi aɓe gracie Dadis Camara malgré o inni o ɓe yawɓe votana Mamadi mais o yi foore votali foore darti daditi
wata goto fotan dubuya hare kono wattani la moƴƴa moƴƴa ko yimɓe mi waɗuno ɗen confiance ni ari bonni confiance muɗum